Alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal yettude jomiraɗo subhanahu wa taala, julde nelaɗo makko mo jaami kisal woni e dow mum. En jetti jinnaɓe men, hilfa men diine, hilfa men aada, hilfa men aduna. En jetti dendagal bandiraɗo kala mbawɗo heɗiyade ngol ɗo lefol. E jikkala hande ko ñallal mobare mbiyen talata, ina hawri tati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi. To banggue sawtol to ko musidɗo moon Amadou Bara Ba ɗo e Dakar Coumba Yummen. Jekkala en garti e ñallal men hannde ko fate safara, e taw kadi safara ganni woni safara fina tawa o. E hannde noon narɗen koto banggue lekki mbiyete ko tamaroje, e worfam mbiye ɗum tandarma, araɓe mbiye tamru, ko wayno frasé datte. E heewi inde mataw ɗemgal fof wonno innirta, e ko noon sen ƴeewi lees ɗo kam ko ɗemgal arabere. eɗen gandi tamaroje ɓuuri wawde remede koye leyɗele safalɓe, leyɗele arabe ɓe no kewɗen wiide ni. E ɗum noon enen ɓurɗen wawde hutorade ɗum tan koto banggue lewru korka. E so korka ari e nden mbawɗen hutorade nde tawno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi so tawi jomum taaƴa ina ya taƴat tamaroje, e so tamaroje tati, so tamaroje jeeɗiɗi e ko nandi hen. E nde tawno diina ummori men koto arabeɓe, e kadi alay saago so tawi yimɓe no taƴira, e taƴira kadi ko jamira hen ko. eyyi so ɗum yawti ko gueɗal banggal fayida no fewi, e to banggue safara, to banggue cellal ɓandu, e kadi neɗɗo foof no wawi ɗum hutorade, neɗɗo foof no wawi ɗum hutorade haysoko wona korka ene moƴƴi jogoɗa ɗum. E nde pinɗa foof ƴakka hen tati, so jamma ari kadi ƴakka hen tati. E nde tawno no heewi waɗi sukara kadi jomum wasa hebbinde ha ɓurta, e yo wat tan hakkidiɗo tan. E so ɗum yawti kadi no kewɗen wiide ni ko wasiyade bandiraɓe tan kala ko kalɗen, so tawi neɗɗo ene jogui raafi taw ko raafi duumiɗo woni korniɗo nder ɓandu muɗum, e mana ko leɗɗe jogui ɗum, alay saago ne wawde hutorade kalɗon ko eɗen ñaagui ɗum yo yaaha heeɓa sakkitore cafrowo ɗum, e docteur cafrowo mo dewniɗo cellal ɓandu ma o, alay saago yamir maɗa e ƴettu ko mbiɗen ko. ɗum eɗen ñaago tan ɗum bandiraɓe, ɗum ɓuuri himmude. nde tawno gandal tubakoɓe ko gandal, e kadi ko ɓuuri hande hewde gande mabɓe ko ina yeewi ina memmo. e o pirti yitere seka reedu yaltina ɓiɗɗo, e taaƴa koyngal e ko nandi hen foof ko gandal saabi ɗum. ɗum noon gonduɗo e rafiji duumiɗi eɗen ñaago ɗum haade hutorade ko mbiɗen ko, yo yaa heeɓa sakkitore cafrowo mum, so heeɓi yamirore on yamiri ɗum yo ƴettu, e bisimillahi. kala kadi gonduɗo e raafi duumiɗo mo ganduɗen jomum jogui ko leɗɗe jogui ɗum, eɗen mbiɗan jomiraɗo subhanahu wa taala ala fof ko ronki safrude, yo Allah addan ɗum jaam, addan ɗum cellal, ha artay e to wonno ɗo, artay gonka muɗum. ɗum noon en futtinɗo no fewi, nde tawno mbiɗen ko cellal woni afogadu. on jettama, on jarama, on jarnama, yo guenotoɗo suuɓamen moƴƴere, hokku en ñallude e dow jaam. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.